Ay, assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Assalamu alaikum fuutankoɓe. Hande noon en goni ɗo e foye en gari hande bandiraɓe yewtidde e mabɓe haaldude e mabɓe. Eɗen gandi hande oɗon ñalawma assalamu alaikum bandiraɓe. Le 20 mars 2024 baɗɗo sababu noon baɗanaɗo sababu o mo jogorɗen yewtidde o ko jaalal leñol jogor wadde ɗo ñalawma mawɗo. enen gandi bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe fof tellima ɓe jiiɗen ɗo ɓe fof hande ko daraniɓe pulagu. oɗo haymo waɗani ɗum publicité ne andi o ko gorko mo kisal golle si ko e joguiɓe kadi ardiɓe e programme ɓe jeeya kamɓe kadi goni ɗo. waɗoɓe tiktok ɓe ne keewi. haymo yiyani mbarodi nani gulal mum oɗo kajja woni ɗo. Allah addima annene waddema déplacé e yiidema pulagu ngu yiide on ɗon kadi darnade pulagu hono jaalal leñol noddi on gummima to woɗɗi on gari notade hade makko arde fuɗɗade ñalawma holno jiiruɗa golle ɗe? Pour l'instant machallah yimɓe gari notima en mbayno leydi machallah. Pulagu nen ɗo pular nen ɗo fulɓe nen ɗo donc wassalam. ha yesso ko lawol mayen continue golle ha joni fulɓe nan ɗo. on est en direct sur la DSTV jaafoɗa kaw. holno jiiruɗa annene notago ma hono pulagu ngu e jaalal leñol? kadi ko foof mi salmini leñol ngol foof mi salmini pulagu ngu kadi koye pular kalanmi. ko wiyami tan neɗɗo kala ko wawɗa wadde aduna ko fati e golle ko fati e wiyete ɓamtare walla kisal kala ko waɗata e aduna etoɗa yaada e so tawi kadi pullo noddi yo pullo notoro kadi wata dar neɗɗo no wayni daragol tan a teddinira neɗɗo o sababude leñol ngol. enen foof eɗen foti wonde neɗɗo goto feere wotere miijo goto. so pullo haali hayso ko wona gonga yo poɓɓane kelle. so nden gasi yimɓeɓe nodda neɗɗo mum o walla leader mabɓe o ɓe mbiya ko waɗɗa hande ko noon moƴƴani kono noon nder yimɓe ɗo to kaali ɗo yo fulɓe fof umo daranamo nagganamo wallamo woni noon ko abbi lamantere fulɓe kala ɓiɗɗo pullo to wawi wonde dal min ɗum tan wasiyotomi en teddinen gonka men ɓamtinen ƴellitoɗen min ala ko daranima aduna sona leñol min kala to leñol yahani mi wawa hen yaade ɗum noon mboɗo so hade makko arde mboɗo yima e tiktok jibinami komi pullo mi mawni komi pullo mi maayi komi pullo. ɗum noon ala ko ɓurani min ngol ɗo leñol e joni noon tawno wonno hande ko aduna réseau guila mbeɗa famdi mbeɗa darani pulagu. hande noon mi mawni mi yettima darde nde ganduɗa leñol ngol ne jogui no hato guine am ko fati e fannuji ɗi kala. ɗum tagui darimi yaltumi mbeɗa wadda e yimɓe gam leñol ngol ƴellito surtout ko fati e ɗemgal e gonka leñol ngol wawa yettade ɗo foti yettade ɗo. ɗum takanimi guila yettimi ɗo hande e ɗiɗo duuɓi tati timmuɗi ɗe yimɓe fuɗɗi kam andude. kono noon mbiɗa woma wiide ko hen jibinjinami ko hen mawnumi koye pulagu tan ala hen. no ko fulɓe noddi minen to fulɓe kala so noddi min mbawat tan ko notade saabu ɗum amin mbaɗi fierté komin goni ko. so jeeɗa ɗo koye wonde pullo weeɓani ko muso bawa wiyata ko fullo noddi ɗo ɓiɗɗo fullo noddi ɗo en France ɗo ici amin ɗo min mbawa liggueyaji amen ɗi kadi min mbawa notade min keeɗo kadi ko haalte ko min jaada kadi ko haalte ko ɗum woni ɗo garal ngal amen ɗo hande amin belti hen kadi on beltanama won noon yidde ko jogui ƴiƴam ngal hatta wonde ko pullo kono noon ko yettere Allah so doole nonki yo doole kewɗo. ɓe mbi eɗen jaɓɓoyo holon amin gaddoya amin
jaafuɗon ko holton Karara DSTV ay image kam ko an andi image ma no ƴettirta e non yo yaltir ɗo tan min daroɗo yo ar min pota e makko ɗo voilà Khadija aɗa wuuri mun ha gasa mun ham gay attends kan rek lo problème mu ine amen rek non ouais mais là daroɗo mi réglé ɗo seeɗa yeso woni manki seeɗa voilà jonde Khadija ar o woni Khadija pullo daraniɗo pulagu giɗo président Macky Sall on noon somi tawimo ɗon kadi min poti haaldude e makko Khadija holko mbawɗa wiide bandiraɓe hande darde ma wiide tan ɓiɓɓe fulɓe yoɓe tinno mbasa yawede daro koɓe kalata ko e kulmaɓe ko yo woni ɓerɗe he ɗum wadde fayida yoɓe tinno ɓe daro par ce que eɗen manque tinnade tinnoɗen nanggude ren e ɓiɓɓe fulɓe par ce que eɗen keewi aduna he sen jaaɓi tan hay goto yawta hen sen jii hande yimɓe jawi en enen jawi koye men ɓeɗen salminama a jarama